الرجيم. الله تبارك وتعالى wi: إنما السبيل، anndu kadi fii laawol felireede maa nanngitireede ko woodani maa ko fawii, على الذين، ko e dow ɓen, يستأذنونك، wonɓe duŋinaade e maaɗa an Nelaaɗo, ɓe duŋinoo e maa yo a newnan ɓe tultugol, e hoore وهم، kamɓe, أغنياء، ko ɓe alɗuɓe. Ko honɗum fawi ɓe non faalegol maa toragol newnanegol tultugol, hay wi hiɓe alɗi? Ko nde wonnoo رضوا، ɓe yarlike, بأن يكونوا، nde ɓe laatoo, مع الخوالف، wondude e sonnaaɓe newnanaaɓe ɓen tultugol maa tultuɓe ɓe. وطبع الله، Allaahu noddi, o hippi, على قلوبهم، e dow ɓerɗe maɓɓe ɗen. فهم، kamɓe, لا يعلمون، ɓe alaa anndude ganndal nafaygal ɓe. Haray no gelorɗen Allaahu تبارك وتعالى e dow ittintingol nganto, bi maanaa jaɓangol nganto ɓen tawɓe hino jojjiɗe e jaɓaneede. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. O anndini en ɓee ɗoo siforɓe ɗii ɗoo sifaaji, ɓee ɗoo lo'uɓe, ɓee ɗoo nawnuɓe, ɓee ɗoo ɓe heɓaali ko ɓe depansa, ɓe heɓaali kadi ko wallira ɓe depansi, fii ko ɓe waɗɗoo. O wi'i, bakkatu fawaaki ɓee ɗoo, junuubu fawaaki ɓee ɗoo, fii tultugol maɓɓe, si tawii ɓe laaɓanii Allaahu on, ɓe laaɓanii Nelaaɗo on. Ɗum wonaa sabu gomɗingol Allaahu, e rewgol Allaahu, wano non gomɗingol Nelaaɗo e ñemtingol ɓe, e teddingol ɓe, e yiɗugol ɓe. E waɗugol kala ko yamiraa ɓen ko waawi kon, acca kala ko haɗaa. Laaɓana kadi yeesooɓe julɓe ɓen, wano Nelaaɗo maakiri: الدين النصيحة، الدين النصيحة، الدين النصيحة. Sahaaba en wi'i: قلنا لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Ko wiyetee nasiha. Nasiha ko tottugol haqqee tanaa mun no timmiri, ko wiyetee nasiha. Haray non ko ɓuri hannude e ɗum, Nelaaɗo ekkitiri ɓe inni ko Allaahu on, nde wonnoo kanko on taguɗo on, ekkitii ɗon deftere makko nden, nde wonnoo ko wahayu makko ɓurɗo mawnude on, ekkitii ɗon Nelaaɗo makko on, ekkitii ɗon yeesooɓe julɓe ɓen, ekkitii ɗon denndaangal julɓe ɓen. Ɓee ɗoo fof no mari haqqeeji e hoore neɗɗanke julɗo, haray no tawaa e nasiha tottugol ɓee ɗoo haqqeeji maɓɓe ɗin no timmiri. Jooni non, ɓaawo innude ɓen ɗon bakkatu fawaaki ɓe, ko homɓe non woni ko bakkatu fawii fii hiɓe ari duŋinii tultugol? Ko ɗum o wi'i, oo ɗoo aaya 93: إنما السبيل، anndu laawol feliregol maa nanngitirgol ko fawii, على الذين، ko e dow ɓen, يستأذنونك، wonɓe e duŋinaade ka maaɗa an Nelaaɗo, e hoore وهم، kamɓe, أغنياء، ko ɓe alɗuɓe. Ɓe mankiraaka hay huunde. Hiɓe mari, ɓe mari ko depansee, hiɓe tiiɗi, ɓe nawnaa, ɓe ara ɓe lanndoo newnanegol tultugol. Ɓee ɗoo, feloore no jokki ɓe. Ɓee ɗoo no hasii ka ɓe nanngitirtee, ka ɓe nanngitiree bakkatu, si ɓe tuubaali. إذن إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء. En anndi ko noddi yo ɓee ɗoo lanndo newnaneede tultugol alaa. Ko waɗi non ɓe nawnaa, ɓe lo'aa, hiɓe alɗi. Jooni non ko honɗum fawi ɓe lanndagol newnanegol tultugol? Ɓay ɗii ɗaa fof hiɓe timmini ɗi. Ko Ko fawi ɓe ɗum ko piiji ɗiɗi. Aranun ɗum, radu bi an yakunu ma'al khawarij. Ɓe yarlike, ɓe yiɗanii hoore maɓɓe nde ɓe laatoo wondude e rewɓe jultuɓe ɓee. Anndi ɗon ɓay ko fii diina wonaa yaheede, ɓe hersira aaminaaɓe nde ɓe jooɗoda e rewɓe newnanaaɓe ɓe jooɗagol. Ɗum ko go'o. Ɗiɗi, wa taba'a Allahu ala qulubihim. Allahu notii, o hippi, o uddi e dow ɓerɗe maɓɓe ɗen. Haa ka tawata ɗe waawataa gollude ko ɗe duwaa gollude kon, immorde e taskagol, annda ko yahugol fii ɗee golle, annda ko nafoore mum kañum. Na annda woni walloyde. Ko nafoore maa an yahuɗo on. Ko moƴƴere maa an yahuɗo on. Ko tiiɗal maa an yahuɗo on. Ko fii baraaji maa an wonɗo yahude on. Ammaa jooɗagol ngol no tawaa e nambaraaji mun ɗin faɗugol ɗiɗigol ngenndoogu e wonugol kadi sabu lo'ere julɓe ɓee. On non kala nde julɓe ɓen jooɗii, tawi ɓe alaa gollude ko ɓe duwaa gollude ko, ɓe alaa daranaade ko ɓe duwaa daranaade ko, kala non ko fewndudi e daranegol, sikki alaa ɗum ɗon sabimbinay lo'ugol maɓɓe. Sabimbinay lo'ugol maɓɓe haa tawa ɓe wonay ɓe maraa konngol, ɓe maraa feere, ko ko fewjaa o e hoore maɓɓe woni ko dogata. Idan, fa hum, kamɓe, laa ya'lamuun, ɓe alaa anndude nafoore maɓɓe, nde wonnoo ɓerɗe ɗen uddaama, ɓe alaa anndude nafoore maɓɓe, nafoore daragol golla golleeji Allaahu ɗin, e nambara jooɗagol salito gollugol golleeji Allaahu ɗin, wi'a ko fawi ɗum ko, ɓe alaa anndude ɗum. Allaahu toowɗo wi'i, anndini Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, en anndi no inniri aaya on ɓaawo ka, "Laakini rasuulu walladina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim." Anndi ɓee ɗoo ɓe yehi, ɓe yaltini jawle maɓɓe ɗen, ɓe yehi haɓugol fii diina Allah kan ka. Jooni ɓe heɗaa, ɓe jooɗike, hay fii ɓe mari feere mi yahugol. Allahu humpiti ɗoo Nelaaɗo, akko Nelaaɗo ardude. Allahu inni ya'tadiruuna, hiɓe jogii ngantinagol ilaykum faade e mooɗon, iza raja'tum, si on ruttike, ilayhim faade e maɓɓe. Anndi fewndo yahetee, ɓe ngantinino, ko honɗum e nganto ɓe ɗaɓɓunoo? Ko honɗum ɓe lanndinoo Nelaaɗo? Ko newnanegol hara yahaali wonda e rewɓe ɓen, e lo'uɓe ɓen, e ko nanndi heen. Jooni non, ɓaawo Nelaaɗo yahude, anndi ɓaawo ga Allahu wi'i en nokku goo, wano o wi'iri en kadi ka Suuratul Qitaali ley ka, ɓe sikkuno allaa yanqaliba ar-rasuul wal mu'minuuna ilaa ahlihim abadan, wa zuyyina dhaalika fii quluubihim. Ɓe sikkuno yahuɓe ɓen artataa. Jooni non yehii hare nden gasi. Polgal heɓike. Yahunooɓe ɓen jooni no artude. A anndii ɓay ko ɓe miijinoo mo yehii artataa. A anndii ɓe ninsi. Hiɓe anndi feloore fawike ɓe. Allaahu anndini Nelaaɗo, si on hewtitii, ɓe aray kadi ɓe ngantinoo e mon, ɓe jeeja on, yo yaafano ɓe ko ɓe yahaali kon. Ko ɗum si Allaahu wi'i, "Ya'tadiruuna ilaykum idaa raja'tum ilayhim." Ɓe aray ngantinagol e mon, si on ruttike e maɓɓe. Anndee ɗoo ko min wi'unoo kon, meɗen mari nganto, anndee ɗoo ɗum ko non woniri. Hari meɗen woniri nii, maa hari meɗen woniri nii e hoore ko tawata wonaa no woni. Allaahu anndini Nelaaɗo ko habar. Allaahu anndini Nelaaɗo, akko Nelaaɗo anndude. Allaahu wi'i, si tawii ɓe aroyii ngantinagol e maa, qul, wi'u yo Nelaaɗo, laa ta'tadiru, wota on ngantin, wota on yeeru wona men busi. Tawa wi'u men ko huunde kaari e huunde kaari wannoo haa lanndiɗon newnanegol tultugol. Lan nu'mina lakum, men hoolotaako on, men goongintaako wonɗon wowlude ko. Ko waɗi non wonaa on wowlooɓe goonga. Qad, ko pellet, nabba'ana Allahu, Allahu humpitii men, min akhbaarikum, habaruuji mon ɗin. Allahu anndinii en gunndooji mon ɗin. Go'o, hiɗon mari. Ɗiɗi, on weltor tun jooɗodugol e tultuɓe ɓen. tati, no o wi'iri ley ga, on sikkuno kadi men artata. Mo yehi o artata. Idan qad nabba'ana Allahu min akhbarikum. Haray no onon ɗo, annde on laawaaki ko waɗi non, wa sayara Allahu, arma Allahu yi'a, amalakum, golle mon ɗe. Allah yi'ay ko golloton ko. Anndi geddi ko jolokowol, ko silsila. Geddol nodday geddol goo kadi. Maadaama ɓe on tulti, ngol tultugol mooɗon ɗo nodday on kadi e bone goo kadi. Ko ɗum woni, wa sayara Allahu amalakum. Allah no jogii yi'ugol golle mon ɗe. Yi'ugol feññingol, feññinangol ɓe, ɓe alaa yi'ude ɓe. Wa rasuluhu, e Nelaaɗo makko on kadi o yi'ay golle mon ɗe. Hano o wi'no ko, i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Thumma turadduna, refti rutteɗon, refti hiɗon rutteede, ko on rutteteeɓe ila alimil ghaybi, ka annduɗo wirniiɗi ɗin, wa shahadati, e feeñuɗi ɗin, fa yunabbi'ukum, o yeetitoo on, fa yunabbi'ukum, o lannditoo on lannditagol wondugol e yoɓutugol, bima kuntum, kon ko laatinoɗon, ta'maluna, hiɗon gollude, immorde e lunndaanooji. Tan on laawaaki. Go'o, Allaahu yi'ay ko golloton kon, Nelaaɗo yi'ay ko golloton kon, ko ɓooyuɗon aduna kadi ko on yiltitotooɓe ka annduɗo wirniiɗi ɗin e feeñuɗi ɗin, annduɗo gunndooji mon ɗin e feeñuɗi ɗin. So on yiltitike, o yeetitoto on, maa o lannditoto on lannditagol wondugol e yoɓugol, maa o yeetitoto on, o yeetoto on yeetagol wondugol e yoɓugol ko wonnoɗon gollude kon. E ɗon on laawaaki. Ɓaawo ɗum kadi, Allahu tabaraka wa taala wi'i, haa jooni ɓanngingol alhaali maɓɓe on, sayahlifuna billahi lakum. Sayahlifuna, arma ɓe woodira billahi Allah, lakum, wonande on. Maanaa, alhaali ka ɓe nganndini ɗon, ɓe watti e hoore nganndinagol ngol on ɗum. Woodugol, woodira Allah. E ɗonɗe e hoore maɓɓe. O tinndini tinndinoore ɓurnde bonde e hoore maɓɓe. Allahu wi'i Nelaaɗo on, fa a'ridu, ɗuuree anhum gaanin ɓe, tertoree ɓe hoore maɓɓe. Tawa woni o wowlu fii maɓɓe e golleeji maɓɓe ɗin. Ko waɗi non, innahum, tabiti kamɓe, rijsun, ko ɓe soɓe. Ko ɓe soɓe. No feƴƴi ɗo, no woni feƴƴirgal ɗo? Alaa. Alaa feƴƴirgal ɗo. Innahum rijs. Fa a'ridu anhum innahum rijs. Ɗuuree gaanin maɓɓe, ɓe ko ɓe soɓe. Allahu kafi ɓe heefere ɓen, innamal mushrikuuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da aamihim haadha. Idan o inni innamal mushrikuuna najasun, ɓe naafiqiiɓe ɗo kadi o inni fa a'ridu anhum innahum rijsun. Rijsun e najasun ko bi maana. Ko huunde wootere. Sabu soɓugol anniyeeji maɓɓe ɗin, e soɓugol hoolaareeji maɓɓe ɗin, e soɓugol faaleeji maɓɓe ɗin. Ko ɗen soɓe woni ko faandaa ɗo. Wa ma'waahum, werde maɓɓe nden, jahannamu, ko yiite jahannama. Si ɓe maayi e oɗo alhaali ɓe tuubaali, werde maɓɓe nden ko yiite jahannama. Jahannama jazaa'an, ko njoɓdi, bima kaanu, sabu kon ko ɓe laatino, yaksibuuna, heɓe faggitaade, immorde e boneeji. Haa jooni Allaahu wi'i, yahlifuuna lakum. Anndii koy ko ɓe waɗi, wala tuti' kulla hallaafin, wala tuti' kulla hallaafin mahiin. Ko to si Lislaam newnanaa goɗɗo yo wonu ɗuuɗuɗo woodugol, tawi rawno wooda. Wowlataa si wonaa wooday. Yeeyataa si wonaa wooday. Soodataa si wonaa wooday. Wowlataa si wonaa wooday. Ko hukagol hoore mum non. Haa ɗum wowlu ko faalɗaa wowlude kon. Mo hoolike, alhamdulillah. Mo hoolaaki, alhamdulillah. Eddo ɗum no ɓurno ɓurɗa wi'ata non. Butiteede, buteede, wonaa. Kono ko boni ɗo. O tawreede ko hutitoraa kon boni. Kono faalaa yo huto. Yo taw ɗum o juuti ɗaɓɓutude. O yiyataa ko ko hutormaa e ma. Lanni. Terto wonugol. Na. Yahlifuna lakum litardaw anhum. Anndi ko yamri e yimɓe ɓe ɗaɓɓude. Ko wela e yimɓe ɓe ɗaɓɓude. Yo yimɓe weltano ɓe. Yo yimɓe jalan ɓe. Ko fof non. Fa in tardaw anhum, Allahu wi si on yarlike gaani ɓee ɗoo, fa inna Allaha, haray anndee ɗoo tabiti Allahu on, la yarda, o alaa weldorde, o alaa yardaade, anil qawmil fasiqin, gaani ɓe yimɓe fasiqiiɓe, o yardotaako yimɓe fasiqiiɓe, o weltortaa ɓe abadan. Idan, si Allah o weltori ɓe, Allah weltoraa ɓe. Allah no tikkani ɓe. Weltaare ko Allah weltani ɓe ko nafay ɓe, nafataa ɓe. Ngam haray ɗum ɗoo, musidɓe julɓe tedduɓe, Allahu no yewta ɗii sifaaji. Fii rentingol ma an o julɗo e ɗii ɗoo sifaaji. Kala ko ɓen noy ni, kala ayyiɓe mo Allahu aybiniri heeferɓe ɓen e naafiqiiɓe ɓen e kala bonɓe ɓen, haray tindini an julɗo ko yaa reeno sifitorgol on ɗon sifa. Ko an non no tawaa e ko o aybini sabu on ɗon sifa. Sa sifitorii on, haray a sifitorii sifa aybinaaɗo. Mo sifitorii sifa aybinaaɗo, o aybay. Ka goɗɗo yiyete jooni no yalta, si yiyaama no yalta e église, yiyaama no yalta e mbaaru feere, e ko nanndi e wi'ugol mi wonaa amoygol sifa ko catholique ɓe wonno amude ko nanno lan ka église, ɗum laɓɓinay mo. Wi'ugol wonaa yargol beere naɓuɗo lan ka nder mbaaru feere, ko ɗum laɓɓinay mo. Maadaama o naati, man dakhala madakhila suu, uttuhim. Uttuhim. Kala naatuɗo naatirgal bone, o sikkitete. Donc, ko ɗum waɗi en julɗo on ko yaa reeno ɗii ɗoo sifaaji, ɗi fof ɓe tati. Ko aldaa e teddingol. Siforaa sifaaji ɗi Allaahu manti ɗin, woɗɗitoraa sifaaji ɗi Allaahu aybini ɗin. Ka yaadugol e ka wondugol e ka ñemmbintinagol e yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Tashabbahu in lam takunu mithlahum, inna tashabbuha bil kirami falahun. Nanndindinee e moƴƴuɓe ɓen, hay si tan o fottaa e maɓɓe. Nanndindinagol e tedduɓe ɓen ko malal. Nanndindinagol e moƴƴuɓe ɓen ko malal. Ko ɗum waɗi si Allaahu acciraali en hoore men, yo en nanndindino e mo faalaɗen. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Laysa minna man tashabbaha bi ghayrina. Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Wa fi riwaya hushira ma'ahum. Newnanaaka nanndindinagol kala mo faalaɗen. Tan haray Allaahu tedduɗo mawɗo on faamini faamuuji selluɗi, o asika en gollitirgol. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanallah. Naam, ko. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Haray alaa ɗum e yewtere e piiji gimɗi heddiiɗi ɗo. Ko wan non en yewti e darsu feƴƴuɗo on, misaluuji seeɗaaji. Ɗo fof ko misaluuji seeɗaaji e ɗi alhaaliiji ɗo. Wahdhar majallati su'in fil mala nushirat, tad'u jiharan ila nashril bala bihimi, tad'u li nabdil huda wad dini ajma'ihi wal ilmi bal kulli aqlin kamilin salimi. Idan, en anndi ɗiɗo majallaaji hannde, ɗiɗo ko wiyetee kon wasaa'iluuji, wasaa'ilul i'lam, no ɓe wiirata, Facebook e ko jokki ɗum, internet on e ko jokki ɗum fof, ko ɓuri jaalaade kon, ko ɓuri jaalaade kon. Hollaa kala ko woni ton kon ko boni. Kañum Ɗi wasaa'iluuji, sala radio, télévision, ko nanndi heen, maraa kañum tigi ñaawoore. Kañum tigi maraa ñaawoore. Mo lanndike si no dagii maa si no harmi, ko honno wiyetee? Ko honno jaabetee? Hein? Ko honno jaabetee? Hein? Ko ñaawetee ko ko huunde nden gollitiraa ko. Hein? Ɗii ɗoo aalaaji ko ɗi gollitiraa kon, ko ɗum ɗon ñaawetee. Woɓɓe alaa janngude fewndo ɗoo, no woɓɓe no jooɗii ɗoo fewndo ɗoo, duɗal mum ngal ko Masjidil Haram. No newi ka gollitiraa ɗin aalaaji, si ɗa jogii aala on, hiɗa anndi no gollitirtee, hutuba nde hino waɗee ko Masjidil Haram, jooɗaa ɗoo, ndaaraa hutuba on, heɗitoɗaa mo haala. Darsu si no waɗeede, no woodi kanalji taa ko darsuji du jooɗete. E ko nanndi. Wano radio no woodi ɗoo ɗon ɗoo, Idaa'atu Mirasil Anbiya, Idaa'atu Sunna min Makkatal Mukarrama. E ko nanndi heen, 24 heures ko darsuuji. Cheikh Fawzani, darsuuji feƴƴuɗi Cheikh Usaymin, darsuuji feƴƴuɗi Cheikh Ibn Baz, e ko nanndi e ɓen karamokooɓe mawɓe, e darsuuji fewjiiɗi. Si goɗɗo gollitirii ɗii ɗoo ɗum ɗoo, wiyete ko ko boni non. Wiyete ko ko boni, ko ko harmi. Qur'an, woɓɓe alaa ƴettude Qur'aana inna ko ɗum ɗoo woni ndaarirde. Fii ko Qur'aana on ɓe wonti, wiyete ko ko dagii ɓe waɗde. Ko ko woni waɗde ɗon ko boni. Ko harmol. Idan, on laaɗii ɗoo yewtereeji wonande ma kala, masalan, wano Jaami'a Islamiya no mari majalla shahriya. Jaami'a Islamiya, Université Madina on no mari majalla. Journal, magazine, comme deftere timmuɗe yalta e lewru bee lewru. Masalaji fiqhu, masalaji aqida, ko yowitii e diina ɗum. Kono ɗum yonaa hay 1% hakkunde boni, hakkunde wonaa ɗum gollitireede ɗum ko. Ko ɗum waɗi si tawii kisal ngal, kisal ngal ko reenagol e ɗum. Ko ɗum waɗi si woni wahda. Ko ɗum kisal ngal. Wonno so a naati jooni télévision an, hiɗa waawi naatude kono ko leeri jeegom ɗa wonde ka suudu. Hein? Ko jelu woni addude kasetiji Qur'aana, ina no addi télévision, addi vidéo, maa ko nanndi heen. Adda kasetiji Qur'aana, kasetiji waaju. Si Allahu faabaaki, taa no towooɓe addoyde yawde soodoya goɗɗum suuɗa. Ɗum yaltindintaake hoɗde jongalle ɗen. Ka o iwi toon ɗiɗa kasetiji fof no waali, kasetiji ɗi seri en ko nanndi heen ɗum ɗo, ko ɗum ɗo wona utilisé ka nder suudu to. Ko annde addi. Kala ko addi, ko buuɗi ma sooda. Ko ka suudu ma woni. Ko ɓeynguure ma woni ɗaa. No metti daɗude. Kono si tawii neɗɗo o waawi gollitirde ɗum ɗo, taa ko ko haani ko, ko aala gollitirɗo. Ko aala gollitirɗo. No e waɗani. O heddike laɓi maafeeji wonaaɗi nafeede ɗin fof, haa ko kaakeeli ɗin, ko laɓi wonaa herƴireede. Woɓɓe no ƴetta, ina yaade ƴettuɓe gilla ɓe ɗon tufi ɓe moodi mum. Hein? Waɗi. No gasa ko kin wonano herƴireede haa ko. Kake wonaa herƴireede haa ko, ɗo wiyete ko ko boni non. Kono kake tufiraa ɗon goɗɗo. Kono ɗum ɗo wiyete. Idan ko aala, ko ɗum ɓe innata aala zu haddayn. Ko aala marɗum belɗi ɗiɗi. Idan haray, ɗiɗo majallaaji e ko jokki ɗi, Hiɗi noddude kadi wa lirrukuni, e ooñagol, ila dunya, faade e oo ɗoo aduna, wa zukhrufiha, e cuɗaari aduna ndi. Ko ɗum waɗi majallaaji yimɓe aduna ɓen, ko yiyata ɗum ko pooɗata hakkil aaden, yiiɗam e aduna, ɗum ko duule kadi. Otooje kese, conci kesi, etaasiiji, ko feetirta hakkil aaden, ɗum si wattata hakkil. O wona hirɗiiɗo aduna fof. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Qalilun ma hum. Idan, walittahattuki, ɗii majallaaji kadi hino noddude walittahattuki e ñortugol hurumji Alla ɗin, jaharan e kene. Ñortugol hurumji Alla ɗin e kene, hara woni suuɗaaki. Wal khala'ati, e aawasaaku ngu. Khala'a ko aawasaaku, wirtagol rewɓe ɓen ɓe ɓortoo haa ɓe laaɓa, waɗugol jinaa, worɓe e worɓe, worɓe e rewɓe ka ukkodiri, e ko nanndi e ɗin piiji. Khala'a. Ko ɗum ɗi woni noddude e mum. Ma'a wondude nabdil muru'ati, hawkugol mokobayaagal. Muru'a ko mokobayaagal. Hawkugol mokobayaagal. Mo jokkii ɗi mokobayaagal majjiray mo haa laaɓa pos. Ndaaray ko harmi, heɗitoo ko harmi. A yi'ataa kenen, si ɗa yaha ka juulirde maa ko nanndi ni, yaha tawa mawɗo maa ɗum jano, puro, no darii, no ndaara, no ndaara, no ndaara pese, no darii. Hersa, hersa. Fay koy no rewde tan, acca ɗum ɗon. Yaha ka darsu maa, yaha ka juulirde, taa no darii, no ndaara ballon. Si fuɗɗaama sonkeede, a yi'ay mo tun, annda oɗo, oɗo ko kamɓe woni. Kañum e paykoy no sonka. Wowlira juuɗe e koyɗe. Mokobayaagal ngal honto ngal woni? Yehii no neeɓi. Ɓaawo ɗo hari Pullo Fuuta kañum ko anndi ɗum, sawru mokobaa. Sawru mokobaa, ko ɗum de ka men. Ko mi sikkanaano on. Oɗo si goɗɗo rewi ɗon ne, e moodi ka. Mi sikkanaano on ɗum kadi. Ko jaabotoo mo gonɗo ɗon. Fii on ɗum, mokobayaagal ngal yehi. Idan ma'a nabdil muru'ati, wondude e wellagol, hawka fes, nabdu ko hawkugol. Al muru'ati, mokobayaagal ngal, wal akhlaqi, e jikkuuji moƴƴi ɗin, wa siyami, e koohankaaku ngu. Ɗii ɗoo noddude hawkugol ɗum ɗo fes, tawa mokobaa no huɓɓini telefon, no ndaara fotooji rewɓe kottiiɓe, no ndaara worɓe amude. No ndaara kulloy no cewtoo. Ɗum hersina ɗum ɗo mokobaa. Tenti mawɗo Pullo Fuuta. Wallaahi ko reeninoo moƴƴa. Kono ɗii ɗoo, nanaa ɓe inna ko mawɗo saare, ko nanndi e ko nanndi e. Mawɗo no duwaa wonde mawɗo, ka woni o ka woni. Mokobaa ko mokobaa, ka woni o ka woni. Idan, wal i'timadi ala al asbabi mutlaqiha. Ɗii ɗoo majallaaji, kanko ko fii majalla, rahimahullah, woni yewtude. Enen hannde ko fii o internet e kala ko soomi kon e nder makko. Ko ɓuruure nde goɗɗo anndaa ko honɗum e honɗum woni nder. Mo kala no yiide ton ko ɗaɓɓutude kon. Mo kala ko woni ɗaɓɓutude kon ko faalaa ko mo yi'e nder ton. Ko moƴƴi seeɗa no ton, boneeji capanɗe, si wonaali teemedde no ton. Wal i'timadi, e tuuginagol, alal asbaabi, e dow sababuuji ɗin, mutlaqihaa, ɗi fof ɓeddu majji. Enen aqida on, on tigi koye tuugino e hoore hombo, ko yo hoolor hombo, tawakkul on ko e hoore hombo, ko e hoore honɗum? Tawakkulu ala Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. At-tawakkulu ala Allah ko gollitirgol asbaabi, sababuuji ɗi, ma al i'timadi ala Allah. Amma non ɗii ɗoo piiji, ko ɗi woni noddude ko wal i'timadi ala al asbabi mutlaqiha. Sa naatanii ɗum ɗoo, a heɓay ɗum ɗoo. Sa waɗii ɗum ɗoo, a heɓay ɗum ɗoo. Hinaa Allah arsike. Innde Allah alaa ɗum. Alaa ɗum fes. Ko sa waɗii ɗum ɗoo, a heɓay ɗum. Sa waɗii ɗum ɗoo, a heɓay ɗum. Ɗum ɗoo okkete ɗum ɗoo, ɗum ɗoo okkete ɗum ɗoo. Tawi non enen eɗen anndi ka Qur'aana, inna Allaha huwa razzaq. Hal min khaliqin ghayru Allahi yarzuqukum min as-sama wal ard? Alaa. Dunal musabbibi, gaanin sabimbinɗo. Ɗii ɗoo no noddude e tuuginagol e sababuuji ɗin, hara tuuginaaki e sabimbinɗo. Wal khallaqi, e taguɗo tagoore nden, min adamin, immorde e baasa. Sabimbinɗo on, ko kanko woni taguɗo tagoore nden immorde e baasa. Hari tagoore nden alaa, kanko tagi nde, addi nde e woodeede. Ko oo ɗoo woni ko tuuginetee e muuɗum. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Kono ɗii ɗoo, ko ɗi woni noddude la, ko al i'timadu ala al asbab mutlaqiha. Ko aldaa kadi e keerol. Ɗii ɗoo kadi no noddude wal kufri billahi, e yeddugol Allah. Ɗii ɗoo no noddude e yeddugol Allah. Ɓee waɗuɓe hoore mum jokkugol ɗin ɗoo, a yi'ay hannde yimɓe ɓen no jogii wi'ugol sadaaka. Maanaa o ko principe, ko weldigal. Goɗɗo jooɗoo ɗoo, linka hoore muuɗum e banndiiɗo, ndu hoolaaki Allah. Ka jonnanay ndu, ndu jonnana on tigi. Kayru non ko ndu jonnanay maa kon, ko ideeji moftuɗi anngal hoolagol Allah, wi'ugol Allah alaa. Hiɗa huunde e ɗon hooli. Hiɗa hooli huunde kaari, huunde kaari. Ko ɗum wonata yewtereeji ɗi. Ko ɗum waɗi a wayrayno neɗɗo on ko gomɗinɗo Allah, gomɗinɗo Nelaaɗo, goongini Lislaam. Si Allah faabaaki ñande goo fottoyo, tawa o ɓortike e Lislaam haa o laaɓi pos. Alhayaatu maali. Naam, ko ɗum woni wal kufri billah. Hiɗi noddude kadi e yeddugol Allah. Wal amlaaki, e yeddugol malaa'ikaaɓe. Bandiiru wowliroowo Lislaam, janngoowo Qur'aana, jannga hadiis, no innee Doktor Ibrahima Adnan. Doktor Ibrahima Adnan. Hino yalta kenen o inna himo waɗde, mo waajaade. Jannga Qur'aana, jannga hadiis. Kono ko mulhid. Aarabuujo, mulhid. Wo kanko malaa'ikaaɓe ɓen moƴƴa. Lette qabru na goonga. Woni ko ɓatti yeddugol wonde malaa'ika no woodi. Mulhid. Idan, ma'a rusulin, wondude e nelaaɓe. Ƴeewi yimɓe Mantiki ɓe ɓaawo ga, kamɓe ɓe inni, anndi woɓɓe no heeferɓe goo, Allahu sifani e fii maɓɓe, ɓe inni wonde Allah jippinaali e aaden hay mus. Ɓe wi, arɓe wi ko nelaaɓe o, kamɓe ɓen ko yimɓe kalabanteeɓe, ko yimɓe ƴoƴuɓe, faalaaɓe huɓindaade aduna on. Ko ɗum waɗi ɓe yewti sifa ɗii ɗoo haalaaji fii hulɓingol yimɓe ɓen. En yewti sifa ɗum ɗoo. Idan ɗii ɗoo no tawa e wonɗum noddude e ɗum. Wal wahyi, e yeddugol wahayu on. Ma'a qadarin, wondude e yeddugol kodduriyee on. Kodduriyee tawɗo on ko tugal tawaangal e tugaale. Iman. Iɓe ɗii ɗoo majallaaji, ɗii ɗoo alhaaliiji no noddude e yeddugol ɗum. Wal ba'thi, e yeddugol ummutal ngal. A idha kunna idhaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Heɓike bandiiji, hakke ko ɓe sikkiti fii Allah tabaraka wa ta'ala, ɓe yeddama fii lette gaburu e neema gaburu. No woodi wonɓe ƴettuɓe mayɗo wannini ka gaburu, ƴetti kameraaji, iridi e makko ka gaburu. Wo si tawi ko goonga malaa'ika no arde, yo ɗin kameraaji ɗon jonnan ɓe fotooji malaa'ika ɓen. Si tawi ko goonga lanndal gaburu no woodi, si malaa'ika ari immintini mayɗo on, no lanndaade mo yewtida e makko, yo ɗin rekodaaɗi ɗon rekodi hito ngon. Wo kamɓe ɓay a yi'a ɗum ɗon fof, Sa waɗi ɗon caméra, a yaltini caméra on jonnay fotooji. Si a jaso yaltina, yaltinɗa, o jonnante huunde ko faalaɗaa kon e ɗum ɗon. Ɓe inni ɗum ɗon fof no tindini wonde wonaa goonga, lepte gaburu wonaa goonga, lanndal gaburu wonaa goonga. Fikiraaji falsafa, ɓe adda haalaaji philosophie, no jiiɓindira.